yeɓiyankoɓe Nangue TV alhamdulillah rabbil alamin wurto gasi walla sakoji no wonti ko woni taggede alhamdulillah rabbil alamin jirɗen ni jadi bah sikit masyaallah bah sikit alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin waɗede saaha ceerno ne fati nokku muɗum to galle ceerno inchallah wala min mbaɗi duusa e nder duusa alhamdulillah rabbil alamin saaha min jaa bowolto kadi duusi ceerno ceerno yetto on saaha garten jokkani golle nder jamal ga inchallah mawla alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne en gari to bowal ga min dusde ceerno alhamdulillah rabbil alamin mbaɗen duusa e nder duusa alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV hanki o kadi vidéo men hanki e mbaɗi namdal gilane Daka jooɗa ha Daka Sako min foti waktuji juulata e Daka alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe garti hen no moƴƴi ɓe hen calculi kawri hen ɓe hen calculi ɓurtina walla manquina seeɗa kono ɓurani heeɗo ko kam hawri hen ko waktuji 43 waktu woni ko juulata e nder Daka gila nde Daka jooɗi ha Daka Sako alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe gari hen moƴƴi ɓe koddire nde ɓe ndewindi ko watte ko eɓe kadi belti hen andude ɗum machallah nde wonno koko meɗen andude ɗum nden moƴƴi no fewi no fewi no fewi alhamdulillah rabbil alamin hande kadi namdal men hande kadi ne weeɓi hande nder Daka kadi gila jooɗi ha Sako ne foti wasifaji ko wirdata e Daka alhamdulillah namde men ko ɗum addi hande gila Daka jooɗi ha Daka Sako ne foti wasifaji ɗi ganduɗa wirdateɗi e nder Daka alhamdulillah alamin hande ko woni namdal men yimɓe koɓe Nangue TV on beltanama sanne jibandiraɓe julɓe nande fati ceerno ha ara alhamdulillah rabbil alamin nanne ceerno ara joni machallah en jiiran ceen siraji an e ceerno Hammet Kébé nani yeeso gara kadi ganden ceerno nani rawa hen alhamdulillah rabbil alamin non yimɓe koɓe kala ne beltana machallah ɓe ndewdi ko watte ko kono kadi kala namdel gadduɗen bandiraɓe gari hen no moƴƴi ɓe hen ko hokkuloji mbaɗat hen kaala hen ɓe hen kadi ko nder commentaire mbaɗata to nder YouTube to ɓe hen kadi mbaɗa hen ko messuji machallah fuɗɗide kam yidde ɓe dental ngal yidde andude kadi tarihi dental ngal nani haaji maɓɓe no fewi no fewi wadde noon kala saaha enen kadi men gaddu namde ɗe ganduɗa ko yewti e dental ngal inchallah mawla nde wonno neɗɗo kala moƴƴi anda tarih dental mum tarih seeɗa mum tarih wuuro muɗum tarih nokku muɗum ko hunde fonde wonde non jiiɗo monsieur le maire Alaji Amadou Tidiane Barrow machallah alhamdulillah rabbil alamin yimɓe koɓe Nangue TV oɗon beltana sanne sanne han ñagatama jaam machallah alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin je Nangue won koye ummade
machallah nangel ummo machallah ji ceerno Hammet Kebe cettiraji an machallah ɓe kedi yesso wadde joni ceerno ara inchallahu mawla ceerno Boro Waji Rahman Ndiaye min yimɓe beyti mum baɗɗi fayida fi alhamdulillah rabbil alamin machallah jarama de sidi an alhamdulillah machallah alhamdulillah machallah sidi ba alhamdulillah rabbil alamin parce que machallah ceerno ari joom ɓurde fuladu machallah parce que machallah alhamdulillah rabbil alamin yen keɗɗen seeɗa jimdi ama jayɗi alhamdulillah rabbil alamin parce que alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno délégation muɗum machallah gona yaade ɗo en waɗi duuso machallah gadano heedi duuso ɗimmo woni duuso e nder duuso alhamdulillah rabbil alamin jeyta nder jama to golɗe gasan ceerno Ibnu Mar Ceerno e dendagal nan toon inɗel ɗi joom haajujen machallah alhamdulillah rabbil alamin yiɓen koɓe Nanga TV jokken duuso ngo inchallah mawla duuso e nder duuso alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin en garti to nder jumaga machallah ceerno Ibnu Mar Ceerno machallah duwa o boto alhamdulillah rabbil alamin fatiha salatul fatih amin amin yalla jaaba duwaw inna ko yo waɗi hen barke yo ladde miñiraɓe rewɓe tijani koɓe alhamdulillah rabbil alamin joom haaju en ɓe wonto haaju alhamdulillah min joni ceerni kon gayni haalen ko waɗa koye juuroyade ceerno men mawɗo alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin dental imima gam arde juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala an alhamdulillah rabbil alamin eske ceerno Abdoulaye Diallo
الحمد لله رب العالمين. سكي ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. نظام شغل المول ما شاء الله. Ceerno Abdoulhayi Diallo Ceerno Ibn Oumar Ceerno ما شاء الله ما ينديرت ما شاء الله. جلد من السيد Ceerno Ibrahima Diallo ما شاء الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. Ceerno Ibn Oumar Ceerno hakkude makko e Ceerno Tidiani Kaw ما شاء الله. جلد من السيد Ceerno Ousmane Thiam الحمد لله. Ousmane Touré alhamdulillah nji ما شاء الله. Allah Ceerno weeyango alhamdulillah alamin nji tan tangal alhamdulillah alamin. Ceerno ari ما شاء الله. Ceerno Ibn Oumar Ceerno alhamdulillah ما شاء الله. balla almude alhamdulillah. Ske nji cafel nangue ngel woni nangue do ummade ما شاء الله. ba idi ba min ya rabbal alamin. Alhamdulillah alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV ما شاء الله. Ceerno Ibn Oumar Ceerno waɗi duwaw ما شاء الله ɗacciti worɓeɓe alhamdulillah alamin. ɗi koɗe duwaw to bandaɓe rawɓe ga ɓen kadi gari ñaga duwaw hajuji en nangoɓe lawol Tijaniya waynotoɓe alhamdulillah alamin ما شاء الله. alhamdulillah alamin. ba alhamdulillah wonnango ɓe lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ما شاء الله. ka Ousmane Touré alhamdulillah ɓe calmitima wonnango ɓe lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala alhamdulillah alamin. Skay ما شاء الله. beltin julɓe kala beltin bandiraɓe kala. monsieur le maire Alhaji Ahmad Tidiane Baro nda ko yooɗi maire yagal ما شاء الله. yooɗi maire yagal alhamdulillah alamin. wondema maire ittani wonde almude wondema maire ustadima nder makko Allah alhamdulillah ndeysan. Ceerno Habib mo Ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba ako Ceerno ما شاء الله. ako Ceerno wonɗo ما شاء الله ndeysan. Ceerno Habib Ceerno skay Ceerno Habib Ceerno ako Ceerno kadi wonɗo ndeysan ما شاء الله. Ceerno Habib Ceerno ndeysan ako Ceerno skay alhamdulillah alamin ما شاء الله. skay ako Ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba. ɗum noon jeeɓenkoɓe Nangue TV en beltima bandeɓe kala en beltima julɓe kala en dokkiɓe aadi ha janggo kadi so Allahu lamɗo jaaɓi so deɓe ñaawi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nanggodiren yiɗen bande ko jiɗen nde hoore ma hono jiten namdal men hannde no foti wasifaji ko wirdete Dakar guila Dakar jooɗi ha Dakar sako alhamdulillah alamin. ɗum woni namdal men hannde. Allah jarama on.